aduna ko meedi yette ko natti sada meeɗa e aduna he men jam ɓe mbi ko allahu saha hay hunde gari dumal kala ko jiiɗa ko meedi yette ko natti ƴeewoɗo morso kotnoɗo ɗum o wiyete ko Abdoul Ata walla mbiyama Mamadou Mayram ko gorko gawlo wiyete noon leydi ñaami golle makko keddimo ga min kuli nafsi zaikatul mawt koni ko fittaɗo ɓooye gurdam fof labdo ko maayde yo yurmede Allah wonema hol jimnoɗo mbo Alhaji Baydi Bass leydi ñaami